kullo sai heda joni gacci di mbayli tam di nati e yurmi nati kullo tagana dum sadi ayyal wurdina nati wore fiyana na sheku tijani be bana wurdi bara ben ate ko wala yidde maaje kado tigu tan fiwa caggal mu wodi shidi amar jani ngenno kunyeta wurdina ndaro ndu tira jawdi mu ko be tawtude caggal sheku tijani kone kala yuno ne be ko tola garja ta hebi gidum ta hebi gim nafete an gim nafa en amma fu ni nafa suudu baba fu dama goto darja hebi dum nam yesa morbu ma afil morbu ta morbu samu hela so am tarki tambayu hela kurabi pullo no jodi ele jonne ne alu arko ko ma arko ko samun ta samun hamadi alhaji sadi keto jaa suudu ka ba tali tagi ne de watta dum tagi ne de watta woli tawi amba samburu andi wuddu samburu na andi na yo fugoti fugoti woni wuddu samburu jolle de ngadi no ñelaade kol men asina naati e leydi ndi hoto naari leydi ndi yo Dakar o bonni kiidira o heli kaayo bonni kiita kiita ka yecci bama ko ñandel o yo hande yimɓeɓe kala yo yeleno pula ko ɓe darde aduna e saha moori bo heɗa moori bo heɗa iyafel moori bo ta moori bo sammude heɗa aduna yo saha carki kam sa carki folla wiyama carki folla walla ko noton dañaɗo hammadi kulu dañaɗo siidi kulu heɗa danaɗo yero kulu heɗa ta kulu sangudi heɗa kulo so moori bo gaaji pirteɗi e gaajateɗi gaaje teɗɗi e batte worɓe wona a yari sabor sammune ne jiyalɓe no baba demba ene jiyalɓe no bakarimo baye ne jiyalɓe walla ɓe jiyalɓe no kono fillaji mabɓe ne kidde hande hammadi mo mari famadi siddiɓe kulla bari batiɗo hakkille saɗi o wi jeysa kasito mo welti hen ɓuuɗi temme ɗiɗi nan bari saɗi albarka gondal hakkude mabɓe moɗi go gardol hakkude mabɓe moɗi go saɗi bari woni soore naaba e cukoro naaba e nella naaba hoɗanama mokka naaba on biyete e to tawi mokka naaba finni hakkude wonɓe o jooɗimo ottilemo ɓami place mokka naaba ka hoɗi siɗi ama to joɗimum on ñalani seko tijjani andata juɓɓa andata dam taɗa wara a garanta ɗo morɗo a garan laamima homo lomtiɗo gongowel homo ɓamti laamu gongowel abdoullahi addan barke Ahmad Muhammad kullo so Muhammad Dembel ila ñebbe ɓe jotti e fuɗuji wona joni o wi ile jaysa kase to ɓuuɗi temme ɗiɗo mo welti hen so sadi tanko kulno nane temed nayyi o wi jaysa mobilaji barka koye mballude mobilaji ina dari hande soogu aduna saha e jali batta irti mobilaji wajibi mi haalan haala moori jettiteɗɗo jal jaafuɗɗo junngo ɓi pullo tokko mobilaji saɗi imade mali nadde kongo barasa moorbo mo kongolo bakoroba imade banam laamu banam nadde e bamakko
yuttima fama ñaare tawi Mouriba Koubou a tawan ɗo Mouriba Diallo ɓi pourra jafuɗo kude mobilaji albarka ñene o noddi min e téléphone koye Diallo Ba an miñe gorko siidi mo Ama Diallo Ba mi hokki on mobile a o ñokkata ko pulo kala ni o addiri tafi mi mbi ko ɗum woni koye mokki o mobile wallay ni wat albarka tokkal mobile albarka mooyo toongel e mbeddaji moni kingel e doddo ngel Mouriba Diallo hokku ngel de sifa ɗum mi mbawa teƴƴude albarka ceeku tijalle jami guila ba makko nder mi juttimi mi tawa mobile ngel e teere mi tawi curat nayyi ne woodi mi tawi curat ɗi baali ne woodi mi tawi curat ɗi bee ne woodi ceeku tina jakka curatɗi mobile aji ne goodi ɗo pardonnaji oni tawmi ɗo kala kawɗo Mouriba Diallo ne haani pardonnade ko sabbo pasaro seedi Diallo albarka dokkal mobile mercedes inani dari hande soodugo aduna saha ndenno tokkere mum yewtete on woni Mouriba mo affel Mouriba ta Mouriba samour ɓi pullo cayiɗo saɗi soom albarka o kasiti mo wona ayi ceeku tijani dardene tampino won wañede adna bonani a yaari jogoto en ɓe safari wotere ɓe dokkani ɗum Mouriba ɓe dokkani safari wotere gomude en jonkani safari ko ley wirte ha si dako mon en dokkani ɓe donki yitude jogotore en donki yitude Mouriba ɓe donki yitude dagate en donki yitude ceeku tijani Allah o tagui ñawuji capan tati temme tati capan tati e ñawuji tati ceeku tijani temedere Mouriba ene cawra ɗum temedere jogotore ne cawra ɗum temedere ceeku tijani gomobe ene cawra ɗum ñawuji capan tati ɗi ñawuji sappo ɗi ko sawrata ñamɓe ne cawra ñawuji sappo jonci ne cawra ñawuji sappo lelde furtinade cawra ñawuji sappo ñawuji tati ɗi ɗi goni ceeku ɗi safari mum wala ngako safari mum wala asitako safari mum wala ngaldu safari mum ndenno sarkin kam heɗade yewtere ma wona sil Mamadou Diallo tan ukka Moussa e sinna Moussa e jaaƴi Moussa e Moussa mo Moussa ta Moussa Boubacary e Boye Boubacary Allah Boubacary Falil Boubacary gila bakka to jottinen ɗo adi cay bowo taw ɗo gila keña nde ɓiɓije cakoto morle cako jappeje cama cuuso tinnito dofi yennito kolɗe dima ɗi jaɓɓa koye sukaɓe jokolɓe alo albarka gallo dimaɗi dokkama jarli dokkama kaabi dokkama boli Mouriba mafel Mouriba Mouriba